e école aji ne nguddita. Koye période gudditgol école aji min ngoni. Donc hannde ko le 7, kono noon école aji ɗi nguddita ko le 12. Donc en ngari pour mbele rentrée scolaire o, gudditgol ngol waasa yaadude e ñabbul, e ñaw biyeteeɗo Covid o. E mbele élève aɓe ɓe ene mbaawa heɓde kaɓirɗe, ko wayno masque eji, ko wayno gel uji, ko wayno caabune, ko wayno maanaam eau de javel aji e madaruji, mbele école aji ɗi mbaawa laaɓde, so ngari sukaaɓe ɓe mbaawa soɗaade, mbaawa waɗde masque eji mumen. Mais aussi en ngaddi kadi ndaɗuɗele, en tawni yaade matériel ko yaadata heen ko woni taabe mum, chaise uji mum e semaine eji muɗum, mbele kadi prise en charge o, prise en charge des maladies Covid o waɗe renforcé, c'est-à-dire so yimɓe ɓe cellaani, ko so keewi, par exemple, voilà, au moins eɗen njogii ndaɗuɗele supplémentaire pour waɗde ɗumen prendre en charge. Donc ɗum ɗon ko ni min mbaɗiri ɗum. Donc ko diaspora kañum e partenaire uji muɗum woni conseil départemental des Yvelines, président mo ngannduɗaa ko Pierre Bédié woni président muɗum, ko noon min mbaɗiri, ko ɗum noon min ndenndiniri ballal ngal.